الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى لقد كان في قصصهم إبرة لأولي الألباب ما إسماعيل ngardene lu hitande suno kon masha Allah julbe dañi yamirore yo per pay Madina darno don diine modum taw wana dogde sem dogal no mbarte adande ndo be kirsite ben pawe ben joye gawe arwande debbe gadi de yeltude aduna ko wiede gawal wi Muhammad ibn ahad hawara ngar jasden yiwtude e ngurlam nabiyullah Yusuf alayhi salam hasi jubande toksere nder ngurdam dam ganda ko njaajam ngurdam dam ngane wondi makka e tajeedebe yimbe tajibi ko wiite ko jahiliyatu qurashan ko ben tajibi ngoppi e cadele Yusuf odo bidan ka Yaqub jibiniba Yusuf ka annabi ba makka Yaqub ka annabi tani ka biite Ishaq o jibin Yaqub ka annabi Ishaq wa mihnatu riggi heddi ko jarabu be Allah wala mako yi o halfa o ya bu chinu kabba mako wala machulo ya wa yantaqilu wala yuntagaru wala eggine kasilatin marchandise min yadin itede jungo ila yadin faade jungo goddo ala ghairi iradatin minhu ta'ala ko wawen no solleji bagi badirte ni pucce nan jeirte no be yire on non tembon annabi Allah on boni bi annabi tanu man labi jati ka annabi wala himayata min abawayhi kada nden ka yumma e babu wala min ahli wana jidabe en ndena ma edelo chadele Allah woni daftana dum do sallallahu alaihi wasallam masha Allah subhanahu wa ta'ala pour munyidi sallallahu alaihi wasallam on be yewtan dum o do annabi holda rewndo o dana masha Allah wiite ko at-tasliya sar wonde suna ha heewi daksa dañi ke ittan ma suna en way wonde yewtare way wonde yiide men jidda walla kan nandi hen walla kursinom hodama ittan ma boran ma ko ngoro jogi e ba makka kalantuno do be do jelti e nder balde tati dum do masha Allah on halana sallallahu alaihi wasallam en tagal ndo woni en nema sabulare gal firawna nde bare gal Aziz Misr premier ministre o gal o don o ni batto nemi no mo don hal maka dandi di do cadele don la galle kasru Aziz do o danin don nemo teddina o mawna wi ha woni keptinal ko laade wonde lamdo o don tagal mum holko dani di do cadele kaso yenten moddube ndewno do njuwaagi kebbe jaggo me ko wita fardarde ko nande en kaldewle lawngol dum en waawi heptade tagal mum alhamdulillah rabbil alamin haala en don ciirgol makke jikanal makka e sipiro do dañi tagal mum e neemaaji do ran dum dummabe jeedi kokki di ko don misra bonanno masha Allah kay celde ni joji neddanke hollum yaadamba kanga hawa hawrite e musibbe makka fewjannobe hambe dimbe e wondu he nobe kawriti e jiitindiri caggal odo fitin jon ahira kangon sabab pende li hadhil mi hadido cadele fo kambe ngon sababu har ko feñ bawol ko wal ibtilaat kulliha jarbu ya do dan ifof tawda ka bangal ko feñ bowal ko ka beedo mawniraabe mbiyete kanmen jogi sababu ha do gede njani e Yusuf wallahu alam te nderto en fo don kumpidi Allah kutindiral makka e nden taw ko deelo ko kanka alhamdulillah rabbil alamin dido jarabuju fo dido ibtilaatuju fo dido testoje Allah rewne o do nabiyullah Yusuf o da Allah haltuno dum sallallahu alaihi wasallam salleptam atollama annababe yewtube je musidma Yusuf o do de rewda
ma sha Allah o muñi e deɗo gueɗe fof ma kanko Yusuf o muñi e deɗo gueɗe fof yo weɗi Allah wona makka deɗo gueɗe fof wa zawala da'watuhu ila al-islami deɗo calel no ɗe mbawi waade fof e nder kaso o ko toon message makko yo yimɓe jaɓal yoɓe gona islam yoɓe gona peewal haɗɗanima darade ha tiiɗi o nawi mission makko oɗon faade wadde yimɓe e diine islam diine Allah labtuɗo e nder caɗele ɗeɗo kewal ko fof guila galle Aziz Misra premier ministre il toro fuɗɗi hen ha ndo e kaso to sen ƴewri ndima hay ndo sokande Qur'an ne wimen falamma dakhalu ala Yusuf qulu naate Misra ndiɗo ngoɗo wuro inchallahu aminina kono alhamdulillah